الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. To en bolwanan ha jonde meden dedo ko lati bural wadgo itikafu ha sappo ragarejo der lewru suma e en bi nyalde man de godi bural der bural ko hani der kude ko hani bi adama jo wada dum der nyaldo nyalde sappo ragareje man do der lewru suma e man hani kanko man do wada itikafu ha der nyalde man kadi ko wonte itikafu man do kanjum wonte bi adama jo jullo kanko man do o tajo yimbe o jodo ha julurde o ferwa ngam o ha ngam o rewa jawmi ko subhanahu wa ta'ala ngam dabbitid gobo bural jawmirawo be dabbitid gobo kanko man do o hewto be jodaago mako rewa Allah ha der jemmaaji man do o heba lay o hewtol jemmaare laylatul qadri der jemmaaje man kadi ngam man haani bi adamaajo gaddo itikafu man do o dayto yimbe o ferwana e dewal nafugo be jangugo alquran be innugo Allah o suklano deede kuude latiide tati burde de lato kanjum wonte ko suklata mo ha der nyalde mako sappo ragareje de o wadata itikafu ha mudum man do kadi o dayto bo deede wolugo boliide non de galana fuuda deede wolugo boliide non de galana fuuda sakkoma ha de ndasamo de jaharamo ha nyore walla de jaharamo ha baadi walla de jaharamo ha fewre ko nandi e mudum kadi ko nafata mo ha do man kam kanko man do rammida ha boliide man gam o heba kanko man do o hisa ha deede boliide man do ta de ndasamo de jaharamo ha ko hanai to kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man o wadi itikafu o lisma kebo wadgo itikafu man o lata keno ha aran wadgo mako itikafu kanko man o wadi itikafu man do ha sappo arano der lewru suma e man o don no yikka jemmare laylatul qadri wonan ha sappo arano man do den o sotti o warti o wadi itikafu man do ha sappo chakajo der lewru suma e man ngam yikkugo jemmare laylatul qadri man do wonan ha sappo chakajo man kadi ha bawo don wari andinamo kadi jemmare man do de don ha der sappo ragarejo ngam man kadi annabi jo ekkini itikafu mako o warti itikafu mako man do don wada dum ha sappo ragarejo der lewru suma e man kadi sappinama mo deede jemmare de dabbitita man do de don ha der jemmaaje sappo ragareje sakkoma ha jemmaaje joriije der sappo ragareje man do to kadi ngam man kadi dum jemmaaji tilimdi sappo ragarejo man do dum jemmaaji tilimdi kadi haani bi adamaajo kanko man do ta o rammida ha jemmaaji man o habdani deede no sungullaaji mako dudri fu kanko man do habda o heba o wada itikafu deede jemmaaji man di fuumaaji walla bo wada itikafu fu ko yoga jemmaaji bo der maaji badima jawmirawo fondumamo kanko man do heba o wapotira be jemmare de wi'etende laylatul qadri jemmare man deede no wari ha nasiji alquran rewugo Allah ha jemmare man fotan bantu bi adamaajo o fondama o do rewa jawmirawo ha jemmare laylatul qadri man do fotan kanko man do awalla bo buran deede to o rewi Allah lebbi ujunere kanjum man kadi de be gadi lisafi lebbi ujunere do duubi no dum nangata kadi dum nangan ko burata duubi chapan jeetati e gelde to kadi duubi chapan jeetati e gelde di namoy fu hokkete di ha ngurdam mudum wura duubi chapan jeetati e gelde to kadi jemmare wore to ni Allah fondi ma rewi Allah ha jemmare man an man do a heban barjari deidei to a rewi Allah duubi chapan de jeetati e gelde foti duubi ma jottoto non foti jottata ko non amma a hebi a windana ma ha der dewe mada an man do a rewi jawmirawo deede ko wadata duubi duddidi do to kadi do man do dum bural mapindiwal ha naybi adamaajo rammida ha magal dum buran mapindiwal ha naybi adamaajo o rammida ha magal non der ko sappinta en hango wadgo itikafu man do jawmirawo bangido o wi'ata
wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi kadi der kude de bibbe adama en bi adama gaddo itikafu man kanko man do hadama dum ngam ta dum suklamo ha rewgo jawmi ko man do o hadama kanko man do o wonda be yimbe sare mako deidei yakere nde o wonata ha der itikafu man do o hadama o wonda be yimbe sare mako deidei wakkati welgel o wonata ha itikafu man do ngam ta dum sukla mo harewgo jawmi ko kadi woni do mako o lunchito yimbe sare mako non do o lunchito yimbe non ngam o ferwa der jemmaaji man do be rewgo jawmi ko subhanahu wa ta'ala non wari ha hadise wol chaahingol annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake no kanko man do don wada itikafu ha kala der sumaye fu ha kala lewru sumaye fu o laatake o don wada itikafu ha nyalde sappo ragarejo ha der lewru sumaye man kadi wakkati laati hitande de annabijo ragarere de annabijo yehidi dum kayre man do annabijo besdi nyalde itikafu man do diga nyalde sappo o wadan no o wadi itikafu man deede nyalde no gas to kadi do man do dum hollinan en kadi bural wadgo itikafu man dum hollinan en bural wadgo itikafu man non Aisha kore annabijo sallallahu alayhi wa sallama hado innani en o sappini en wakkati wel gele annabijo latino don nasta itikafu toni o anninake kanko man do wadan itikafu wakkati el gele o nastata itikafu man Aisha kore annabijo radiyallahu anha kanko man o wi'ata hado annabijo sallallahu alayhi wa sallama latake toni o anninake wadgo itikafu kanko man do o jula julde fajiri den o nasta nokkure wadgo itikafu man do o nastira itikafu mako man do bawo julgo fajiri mubasharatan to kadi do man bo dum sappinan en e wakkati wel kangel gel bi adamajo nastata itikafu ha dum man do kanjum wonte wakkati wel bawo julgo fajiri to kadi ko lati wobbe bo don gi'a nastugo man do wonan ban deidei wakkati hunde do deidei wakkati hirungo yeso mutal nange to kadi do man do dum kongol der kongudi kadi labas deidei to goddo subi kongol gol do man amma kadi deidei ko kore Aisha kore annabijo sallallahu alayhi wa sallama o sottinani en hado annabijo o latake kadi o don nasta itikafu mako ha deidei bawo julgo subaha to kadi wala aibe ha bi adamajo gaddo itikafu man do wala aibe kanko man do o wurto ha der julurde ngam haje mako larurajo ngam haje mako larurajo wala gacce kanko man do wurtano haje mako larurajo ban masalan o don jodi o wadi itikafu ha julurde amma wala goddo gaddanan do mo nyamande ha julurde man to kadi si kanko man o wurto yaha o dabbita ko nyama man kadi wurtago mako ngam dabbita ko nyama man do kanjum man do dum wala gacce dum ustatamo ha itikafu mako man do dum wonnantamo itikafu dum ustantamo bombardjari itikafu man amma kadi to heban o wona ha julurde man tan hatta nyamdu man bo goddo waddanamo ha julurde man do kadi do man bo o rammida kadi ha wurtago ngam dabbitigo nyamande man to hajeji mako laruraji kam fu o wurtorto dum der don man o maran haje widdago o maran haje yiwago ko nandi e mudum di kam fu di wala ko di battidinta ha itikafu bi adamajo dum battidinta ha kugal mudum to kadi do man do dum sappinan en kadi bural itikafu dum sappinan en bo goddo gaddo itikafu man do hani kadi kanko man do o ferowa ferere man bo lato haje mako be mare ngam o rewa jawmi ko subhanahu wa ta'ala o lunchito geute de nafata sakko maha wona ha maje nyore wona ha maje badi wona ha maje fewre ko nandi e mudum kadi woni do mako o dayito deidei geuteji di nafata di kam fu kadi dagantomo o yewuta deidei geute nafoje marande maslaha imma ha dina wala bo ha yakeji noi o ardorto yakeji mako toni dum wurtata ko ha
nder ko larani fiji dina man do kadi wala sungulla kanko man do hutinira dum deidei geute pamare de dudai wala aibe kadi kanjum man do wada dum ha nder itikafu ma ko man do amma kadi ta o duddina ha majum haza wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.